Eko yowiti hekolol ɗiɗaɓol festival cofel windere yankore yubbinama ñande dimanche ndeya toon to lycée Yacine Thiandoum mo Grand Yoff taw noon ko e tawtorede dendagal kay leƴƴi ɗiyen tawteɗi e nder leydi Sénégal hani e caggal leydi windiyanke Hafsatou Yoro Déme ɓurɗo andirede Djinda Déme kañum kay jarnama toon kono kay subama toon wonde kay yumma leñol fulɓe hunde nde ganduɗen o yonni ɗum no fewi kono noon o erima dendagal aduna o kala nde jokkodirta ɗoftodira e banggue leƴƴi ɗi kala mun foof ɗofto leñol gongol ngol en kettoto reportage Mouhammad Ali Diallo. Festival cofel mondial ko kawtal kawrinolgal dendagal leƴƴi gonɗi ɗo e leydi de ko ha e bowal leydi Edouard Semou Sagna kanko ardi nden fedde ɗon boy ruttano en holko woni sababu kamɓe yuɓɓinde ɗum ɗon. Tay dañ def suñu événement deuxième édition dellu cosaan à l'honneur des Sérères comme thème anti-cousinage comme ni ngeen ko gisee ni moo waral li ngeen gis ni yëpp ba ñu invité ñëpp voilà séeréer yi joolaay njaagoy mankaañ yi pël yi balant yi ak Guinée ak pepel yi mais pepel yi dañ nëbbatu fësaluñu seen bopp quoi. Hafsatou Yoro Déme o ɓuri lollirde e Djinda Déme kanko ruttama toon teddungal caggal nde ɓe cuɓimbo e dendagal fulɓe foof. Hande kadi ko ɗemɗe ɓe gona haal Pulaar en ko ganduɗa ko joolaji jaaguji mandinkoɓe soninkoɓe ndendi hande kadi en dutta en teddungal ko hunde mawde am saabu ko yakorade mi dekete no kewmi wiide ni dekete won leƴƴi goɗɗi ɗi jiida e men fulɓe ina gandi ko jahanmi ko ɗum ko min ko yettude Allah e weltinirde kadi dendagal beltotoɗo ko wona e dow mum ko. Kala noon ko ɓofrinta hakkunderde leƴƴi ɗi ɗum ɗon mo kala ina hen foti nannude junggo muɗum sen tugima e konguɗi e Djinda Déme. Tigui tigui ɓe cuuɓi ko hakkude cousine kamɓe cousine denɗiragal masiteɓe kam surtout hakkude séréer e haal Pulaar hakkude séréer e joola eɗen gandi ko denɗiragal bangal fari hay soko wonko mbiɗa séréer sa wi séréer o wi komi haal Pulaar tek tan séréer o wiyanma ko yaafo walla ko séréer suusano wiide hay goto haal Pulaar walla haal Pulaar suusano wiide séréer sa wi min komi séréer walla min komi joola tan hankkandi hunde wonta ko jaam. Sa yi Sénégal heesi e gueɗe terroriste en ko ñawle ɗe ɓe ñawlodirta hakkunderde mabɓe. Wadde enen séréer e haal Pulaar en pamɗani e leydi nde hoto pamɗinen koye men hoto hay goto men yaaru caggal te goto men so tawi rewi fina tawa mum ko yessan jarten te mi yii koɓe golli ɗo ko en gandi enen ko denɗiragal men wonko nafata ay kalɗo conférence e goto wi o wi sa yi leyɗele keddiɗe ene kaɓa ɓe ngala ko wiyete denɗiragal ko. On deuxième édition noon cofel mondial ko hunde ganduɗa ina wawi haɓade leñam leñamagu e nder leydi meɗen saabu ko hunde nde ganduɗa ina wawi sabode goto kala ɓuura andu fina tawa goɗɗo o. Hamadi Ali Diallo